Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral jamma bela hetto bela. En ngarti haa hannde e deftere nde ngonnoɗen e dow mum, deftere wiyeteende Dewle Fulɓe, nde winndi ɗum mawɗo men Yero Dooro Jallo. Tawi ɗo jooni naaten ɗo ko e ƴamal mboomri. Enen fof eɗen nganndi ko ɓuri heewde e miijooji suka gorko mo suwaa naatde hoɗande. Jiiɗi mum kaaɗi ko e dañde debbo jooɗɗo, jiɗɗo ɗum e faggaade faggudu mawndu, wuura e aljanna, nguurndam ne waɗa ñaam golluuji mawɗi darteteeɗi ɗi njejjittaa e aduna. Kono arata e hakkille makko wonde debbo mo yiɗi o ina waawi wonde debbo baɗɗo ella cuuɗiiɗo, tawa so resii mo, oon ella ne waawi bonnude ɓesngu makko, muusna ɓernde makko, haɗa mo aljanna nguurndam ɗam o soyninanoo hoore makko ɗam. Ko noon ne kadi suka debbo jontuɗo ƴameede anndi tan ko omo yiɗi e worɓe, omo yiɗaa. Ko heddii ko, o hoddiri tan ko laawol nguurndam makko ko bertangol piindi faade aljanna nguurndam, o daña gorko galo jontaaɗo jiɗɗo mo, ɓe njibdina ɓesngu moƴƴu, o jeewno e galle o, o wuura mbelɗam. Kono hakkille makko waawa awde wonde oon gorko mo yiɗi resondirde, ina waawi soomde ella mawɗo. So ɓe ndesondirii, ma oon ella mawɗo mettin nguurndam makko, haa o añca nduun suudu ndu o fooɗantunoo. Wonaa noon raɓɓiɗde hakkillaaji suhaaɓe ɓe, kono ko waggitde e raɓɓiɗde humpito nguurndam e waasde ƴellitaade e cuuɗiindi yimɓe. Nde wonnoo jinnaaɓe ɓe ne nganndi penngitgol miijeeji ɓiɓɓe mumen to bannge dewgal, ko ɗum waɗi eɓe ndaroo e suɓanaade ɓesnguuji maɓɓe renndidiiɓe nguurndam, ɓe etoo fawde ɓe e laawol hoolaare, haa heddoo ko hoddiro Joomiraaɗo gollata. Sabu kamɓe jinnaaɓe ɓe, eɓe nganndi banndiraaɓe maɓɓe e hoɗdiiɓe maɓɓe, kala heen galle eɓe kumpiti nder mum e boowal mum, gila e ɓuri mum haa e ñabbuuji mum donaaɗi e paggitaaɗi. Eɓe nganndi heen galle fof ko tiindortee e ko reentortee e mum. Sabu won heen galleeji nganndiraa tan ko ɓesnooji. Kala dañɗo heen debbo, so wonaa tawa ella heedi koto mum, dañat ɓesngu. Won heen galleeji nganndiraa tan ko daneeji, ɓii maɓɓe heewaani wuurde e suudu ɓoldu. Won heen galleeji ko deeƴi, dañde heen debbo fof foofti. Won heen galleeji nganndiraa tan ko yimɓe ƴoƴɓe, na keewi yaltinde laamotooɓe walla feeñɓe renndo, desɗo e maɓɓe fof jibinat ɓiɓɓe ƴoƴɓe, wuurɓe, laaɓtuɓe. Rentete e won galleeji ko ina ndoni ñabbuuji nuskooji galle. Yeru kaaɗi walla baras walla ɓii maɓɓe so arii won duuɓi tan nuskat, walla tawa galle o roni ko ñabbuuji jikku. Yeru rewɓe mum ko ƴagguɓe, woowɓe waawde gorko walla ooñiiɓe walla fuuyɓe. Jooni noon ngarten ko yoga e ellaaji kaɗooji enɗam resondirde. So debbo resaama e galle, o feññinii ɗoon ooñaare ɓurtunde nde suuɗaaki, ko wayno wuurteede e goofol Alla, oon worɓe na ciisa ɓesngu mum ngam hulde woto ɓiɓɓe makko rewɓe ngabbitaade jikku makko. Kadi so debbo o woni ƴagguɗo, caroowo galle haa hoɗdiiɓe kuutoo ɗum, ina addana boombi mum sooyde walla ɓe ndesee e tumarankooɓe. Luure baabiraaɓe ina haɗa ɓiɓɓe resondirde, teeŋti kadi so tawii luure ɗe ngummorii ko to rewɓe maɓɓe. Gooto fof naari e hello debbo mum. Luure yummiraaɓe won ɗo njettotoo ina kaɗa dewle ɓiɓɓe welde, sabu toohe jinnaaɓe maɓɓe, ndufaɗe maɓɓe, hay so eɓe njiɗondiri. So tawii suka debbo ummodiima e ooñaare, ko nanndi e goofol Alla, woni yaafde kaddol, haa hoɗdiiɓe nganndirii mo ɗum, banndiraaɓe makko ciican mo. Oon heewaani reseede e nder leñol mum. Ɓeen keewi reseede ko tumarankooɓe. Tumarankooɓe keewi resde ɗumen. So tawi suho debbo ko ñawɗo ñaw ustowo ɗum battingu e ɓanndu mum haa feeñi, walla ko ustaare hakkille. Ɗum fof ina haɗa mo, ina haɗa on debbo reseede e leñol mum. So tawi debbo waɗi ella ko to bannge ngaabdi kiite ganndaaɗe, ina haɗa ɗum reseede e banndiraaɓe mum. Ɗeeɗo caɗeele ɗe kaalɗen ɗo fof dey, e woodde e nder renndo men, haɗaani en njiya mbaadi debbo e ŋari mum, ina hona worɓe haa ndonkita yiide ellaaji makko donaaɗi e paggitaaɗe fof, haa ɓurɗo barkinde e leñol resa mo, muɓɓa gite mum e denndaangal ellaaji makko, wuurda e makko, ɓe ndañja ɓesngu e barke. Tawa alaa fof ko waɗi ɗum so wonaa mbaadi makko e yiɗde woodde mo. Ko ɗum waɗi fulɓe ne mbiya debbo jooɗɗo bonɗo ko wonde waɗaande ceŋɗi. Jooni ngaren e haɓɓude tekkere. Ina jeyaa e tawaangal men hanki to bannge ƴamal. So neɗɗo jibinii ɓiɗɗo gorko, o wuuri haw dañi duuɓi 15, jinnaaɓe makko ina keewi nanngande mo cukalel dewel, ɓe mbiya ɓe kaɓɓinii heen ɓii maɓɓe tekkere. Nde wonnoo neɗɗo haɓɓata tekkere ko mo jogii semmbe. Yeru, ɓii miñe walla ɓii mawne gorko walla ɓii bappaaño ma mo kooliɗaa neɗɗaagu mum e neɗɗaagu joom suudu mum mo dañi ɓiɗɗo. Debbo ina jaggana ɓiyum ɓii banndum gorko. Ko ɗum waɗi hay gooto suusaa ƴamde ngel cukalel so wonaa taw woppu. Dewgal enɗam so weli ko aljanna nguurndam, kono so metti, mettinat nguurndam, so boni, bonnat koddigal e jiidigal, so taƴi, taƴor enɗam. So wonaa taw jinnaaɓe ɓe ngardin hakkillaaji mumen, ɓe ƴeewa hoto ko alaa ittude ko woodi. Eɗen nganndi hanki men, eɗen nganndi hanki men, baasal heewaano haɗde neɗɗo resde banndum, kono en njii ɓe baasal haɗi fanndinde rewɓe mumen, ɓe njiɗotiri haa ɓe ceeri sakket. Suka gorko ina hokkire debbo sabu jikke mum e needi mum, tawa ko baasɗo, kono ma o tinno no feewi nde o fanndina debbo makko. En njiini kadi ɓe jikkuuji mumen bonɗi, kadi ɗumen dañde rewɓe e nder leñol mumen fes. So debbo jibinii ɓinngel dewel, ñande innde dawra ina heewi wooda e banndiraaɓe ɓadiiɓe, biiɗo mi haɓɓinii heen ɓiyam tekkere. Baaba ina waawi haɓɓande ɓiyum gorko tekkere, yumma ina waawi haɓɓande ɓiyum gorko tekkere, walla dariiɗo darnde maɓɓe ina waawi haɓɓude tekkere. Faandiraa e haɓɓude tekkere ko wiyde min nannganii ɓiyamen ngel ɗo cukalel dewel. So ƴamal yontii haaleede, min ngara min ƴama. Kaɓɓuɗo o adda tekkel haɓɓa e junngo cukalel ngel. So kaɓɓuɗo tekkere o hooti, haalana ɓe foti hollitde ɓe wonde o haɓɓanii ɓii makko tekkere e ɓinngel kaari. Ɓe nawa ñuumbordi tekkere. Ñuumbordi tekkere, ɗum ko ceŋle nebam e fedannde nde huytaaka, wurwaaka e muudo gawri cottaandi. Ko ɗum ɗo woni ñuumbordi kaɓɓuɗo tekkere. Hankadi tawde ɗum ɗo waɗaama, kala garɗo wiyi ina haala ƴamde cukalel ngel, jinnaaɓe maggel kaalanan ɗum wonde won nannguɗo. Hankadi so wonaa tawa hoddiro Allah ar woodi e suhaaɓe ɓe maayɗo, alaa ko waawi haɗde ɓe resondirde, ɗum ne hay so ɓe njiɗondiraani kamɓe suhaaɓe ɓe. Ko maa dewgal ngal hume hay so eɓe ceera, kono jinnaaɓe ɓe kam ɓenninat ko mbiinoo ko. Kadi hay so haɓɓunooɓe tekkere ɓe toppiraaki, so suho debbo yontii e naatde hoɗande, alay sago jinnaaɓe kollira haɓɓunooɓe tekkere ɓe wonde suho yontii reseede. So eɓe keddii e ko ɓe mbiinoo ko, yo ɓe kaal. So ɓe keddaaki heen, ɓe nela ɓe ngoppi, yo ɓeen ndokku goɗɗo. Heewi waɗde ɗum ko tawa ɓii maɓɓe gorko ko ɗanniiɗo artaani walla sellaani walla won kaɗooje laaɓtuɗe paddiiɓe. So tawii kaɗooje ngalaa, dewgal humer tan. Kono fulɓe njehii e yaawde ƴamal ko ɓuri ɗum ɗo fof woɗɗude. So wiyde debbo cowiiɗo, so a jibinii ɓinngel dewel, min kaɓɓi heen tekkere. Jooni ngaren e cunnagol ƴamal. So jinnaaɓe na cunnunoo ɓinngel mumen mo foti ƴamde, ɓe ngadotoo sunnaade koye galleeji fasɓe maɓɓe ɗi ɓe njogii jikke e yaakaare e heɓde debbo. So ɓe ngarii sunnaade, ko suka debbo o tan ɓe njiɗi sunnaade, sibu ɓe kumpaaka galle o. Te sunnotooɓe njeynata, ɓe ndartirta tan ko hakkillaaji maɓɓe, haa nde ɓerɗe maɓɓe toɗɗii gooto fof. Ɓe loska haa ɓe ngannda alaa innanaaɗo, alaa nannganaaɗo, alaa ñuumbiiɗo, alaa ƴamɗo ko feeñi. Sunnotooɓe ngardata tan kono salminooɓe galle ni. Ɓe keewi jooɗaade ko ɗo ɓe laaɓtintoo suka debbo o ngam ɓe mbaawa ƴeewtindaade mo. So ɓe calminii, ɓe njeewti haa juuti, ene heewi gooto e maɓɓe ɗaɓɓa yo suka debbo cunnateeɗo o addan ɓe ndiyam. So ummiima omo ñeɗo e ndiyam ɗo, kamɓe arɓe ɓe fof eɓe keewi waɗtude makko hakkille, ɓe ndartindoo jaɓɓal makko, mbele koyɗe ɗe ko pittooje joote galle walla ko carooje galle, sabu jaɓɓal ngal ina soomi ko heewi. So suka debbo o ñeɗii ndiyam ɗam o addi, o tottii ɓe, o daroto haa ɓe njara. Kala e maɓɓe guufɗo e ndiyam he totta goɗɗo, sabu ɓe njaraani, ɓe ngoni koye janngude mo to bannge nguura. Sabu so tawii o ñeɗii dihal seeɗa o addi, ɓe ngannda ko keeñaaɗo, ñasɗo, pamaro arsuga. So horde loonde nde hono poɗo heewi, rufaani, ɓe ngannda ko debbo galle baawɗo nguura. So poɗo ɓuƴi, omo ara ndiyam ɗam ina deldelta, eɗam rufa, ɓe paama heen o teeyaani, ma woni mbeewa walla ɗaalde, ko bonnoowo nguura galle. Ɓe teskoo tuma nde o addata ndiyam ɗam nde, nde omo haalda e woɗɓe, walla o jalat, walla o duhat, walla o deƴƴat. So tawii o deƴƴi, o deƴƴu, o yetti, o salmini, oon ko debbo ƴoƴƴo, moƴƴo. So tawii o ari ko omo duha walla omo ƴattoo, ɓe ngannda o ko puuyɗo, nawɗo fof nawi jeynge. Ɗo darii, omo fadi horde loonde nde ɗo, eɓe ngujja mo gite gila dow haa les. Ɓe ngannda yeeso ngo ko haalata, mbele ko kiitaaɗo walla wonaa. Ɓe ndartindoo noppi ɗi, mbele ko noppi ƴoyre walla ko noppi puuyndam. Sabu so leeɓi ɗi naati e takko noppi he, na tindini ƴoyre. So funngo majji towti, tawat ƴoyre nde na hafindi. So hunuko ko faaɗi, wonno ko siforto ina noddi famɗude arsugo. So ko yaaji, wonno ko siforto ina noddi arsugo, o wuurata e suudu ɓoldu. Ɓe ndaara felo ngo no koyngal ngal tagori ni. So tawii teppere nde na jootiri caggal, fulɓe ne kula oon debbo, sabu koyngal ngal noddi ko yanaande gorko. Won e peɗeeli he piccitooji leydi, so omo yaha ko pittoowo joota. Won corfi na ngona e tiinde he, ene mbiyee cancorɗi, ɗiin noddi ko kesngu. Ɓe ƴeewtindoo ɗaɗol tiinde ngol, so tawii ɗaɗi gonɗi hakkunde ñammambaaji dow ɗi na ngoɗɗondiri, ko joom arsuga, so ɗi ɓadondiri walla ɗi pawondiri, ina nodda famɗude arsuga. Ɗum ɗo ko jubbannde seeɗa e ko ɓe teskotoo e debbo o. So ɓe njeewtidii haa ɓooyi, ɓe koota. So ɓe njootoyiima, ɓe kaaltondira e nder ɗum, eɓe kabra ko ɓe njii e makko, gila e ngaabdi haa e kiite. Ɓe ngannda heen no wayata to bannge ɓesngu e to bannge jawdi, e hol ko rondini galle o, ko ɓamtaare walla ko yande, walla o liɓata o ɓamtata, walla omo waɗi bonɗi e moƴƴi, ɓe ƴeewa heen bannge pooltiiɗo. So hawri e ɓe njiɗi sifaaji ɗi, ɓe njuumo ƴamal. Ko adii nde ɓe ñuumoroo, ɓe nduttotoo ko e tiimle maɓɓe, ɓe ƴeewa so debbo e gorko na malda. Ƴeewgol ngol ne waɗi pecce ɗiɗi. Won heen ko ganndal tigi, won heen ko peeje malnorɗe. Peeje malnorɗe ɗe ngoni addude ñeɗukon ɗiɗon, waɗa e ngela wiro, waɗa e ngela ƴulmere, hippa, nodda cukalel tokosel, foti ko dewel walla gorel, yo hippit heen gootel. So hippiti yo wiri ko, ɓe piɓa eɓe malda. So hippiti ƴulmere nde, ɓe cikkito maldeede maɓɓe e dewgal ngal. Won heen ina ngadda womre geeƴi gerte, ɓe limra ɗiɗi ɗiɗi. So hiɓɓi, ɓe mbiya ɓe malda. So jeendi, ɓe kula, ɓe mbiya ɓe malda. Won heen ne njaha to tiimooɓe tiimno, won heen ne njaha to waɗooɓe listikaar, ɓe mbaɗa, ɓe ƴeewa so eɓe malda. Eɓe njaha to siforooɓe yimɓe, sifanooɓe no nguurndam ɗam jogori waade. So ɓe ƴeewi haa hawraniiɓe naatde ƴamal he, ɓe ñuumbo. So ɓe ndañi laawol ƴamde, ɓe nela ƴamooɓe maɓɓe njaha. Heewi wonde ko jinnaaɗo walla bappaaño walla gorgilaaɗo walla dariiɗo darnde maɓɓe, ko kañum haaldete fof. So tawii won ko jaɓatee walla won ko saletee, fof ko kanko, ko artiri fof ko ɗum. Holko garɗo sunnaade hiitorto? Cunnotooɗo ina hiitoroo naatde galle tawa cunneteeɗo o ina sañcoo walla tawde cunneteeɗo o na caggal galle. Ɓe njiɗa tawde debbo cunneteeɗo o na lelii tuma nde ɓe naatata galle o nde. Ɓe njiɗa yiide cunneteeɗo o na salmondire, na ŋaañoo hoore. Ɓe njiɗa yiide cunneteeɗo na salmondire, na mooltoo e leɗɗe joorɗe. Holko sunnotooɓe kadi malnorto? Cunnotooɗo malnorto ko yiide cunneteeɗo o na mooro. Garɗo sunnaade yiɗi ko tawde cunneteeɗo o ina darii, na golla e nder galle. Cunnotooɗo yiɗi tawde ko debbo o ina golla ko faati e nguura, ko wayno ndefu, walla wuppude, walla wompude kosam, walla ɓirde, e ko wayno unde, walla ƴoogde, e ko nanndi heen. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde, so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.